ceerte ɗe. ceerte hakkunde jaŋde almasihu e jaŋde muhammad. helle ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni janngiɗaaɗe ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto. naftoraade wondooji. amin jangni jo yimɓe jokke mum fof e yeru mum e naftoraade wondooji e waatooje e ñaamtude wondoore e momtugol maaji e waktuuji ɗi joomum welata. Allah jaggata on e limsende gondooji mon kono o jaggata on e ko feletino ɗon e gondooji mon ko momtoto ɗum ko ñaaminde miskineeɓe 10 tolno ko e ñaamin ton bisbuuji mon hono ko fotti e maɓɓe wala ndemdina maccuɗo mo dañaani hay ɗum yo o hoor balɗe 3 ko ɗum momtoto gondooji mon. te Aisha wiino wonde baabmo ko wonnomo won ñamtata wondoore mum hande Allah jibni ɗeɗo aya. seydi almasihu wiino o nani kadi taaniraaɓe men mbiyanomo oto ñamtu wondoore ma timminde e yeeso jomiraɗo kono min mboɗo wiya on woto gonde hay saha goto woto gonde wona e inde asman gatte ko jappere Allah wona e inde leydi gatte ko pawrgal jaɓɓordi makko wona e inde Yerusalem gatte ko saare lamɗo mawɗo o woto wonde e dow hoore ma gati a wawa wattude hen hay lebol gotol danawol walla balewol yo eymo won eyi yo Allah mon laato Allah kala ko ɓeyda hen iwi koye bonɗo o. wadde Muhammed o bonnani wondoore alno hasmuɗum kono acci yimɓe ena ñamto gondoje mumen. taw almasi o haadi wondoore e hoore mum